Assalamu alaikum wa rahmatullah min chalema bandirabe teddubi yebobe television Al-Mourabitoun min gari adande bon Kumpital de ngol flar taw gardindi ko ni sifori hono lamu leydi Mauritani yaltini kono wana milliarduji nay e kalis ubbiya fenud lawol hakkunde na bayka diwan tradda faade lawol am jamma ji nibbi ci adama do e wuro me lamur go no ak sota isaabi dum ko kuppi kuppiraaji courant de gondirdi kadi ju e o do e sa jakkiti dille ko faate lawol sappo e jeego bi wol pelle dan faate jelitaare a sagiya alhamra kambe ne bi fuddi mo kew ma gotor to wona wuro e der taxle tondi bismillah won bandiraabe seylaabe musibbe teddube yebobe television Al-Mourabitoun baccirali Kumpital e demgal pular nyande aserde jaagor leedi Mauritani kalfinal ko faate dannorde kame ya ngarta jogido kongol laamu ngu nani wol shuruqa o ardima kew mawdo no fe ko faate afde hayre adande wonande mahde lawol hakkunde wurono wi'e ne bayqa e diwan tarza mbela waaw yul yultondirde e lawol yakare e der he non be kolleri lamu leedi Mauritani ko yaltinene kalis tolnima e milliarduji nay e kalis ugiya tay dum do ma waaw joktude kono wona chapan nay jeedidi wuro tay hotbe ton be gabbima e tapan tate joy ujunere neddo dum do non be kolleri tan milliarduji nay tay ko kalis boydo dum woni ko wada hen dawal gal foti gasde golle de foti gasde ko dawal lebbi sappo didi e paw gol de do hen ay hayre wadi koy gardugol jagor kalfinal faate e mahanter ina bangi ya ngarta leedi men Mauritani o holliri kadi no kuji goddi mamaw badede hakkunde ngol don lawol faade to butel mit faade diwan falnde erkiz o yetti non de nangal bandiraabe arbe ton e tawtrede sumande golle de badata kadi kolliri hen fulla e fayida garid jagorde leedi Mauritani Mohamedul Bilal o yindiri do nyande aljumande o mo ganduda ko garan joni do yene leedi Turki e der leedi men Mauritani biteedo docteur Akef Manafsi kanko non o yindre mawdu gardi jagorde ko to gollordu mudum to yene e der hew holeri wondere jindiral mabbe be mbawi yewtude hen gede kewde ko faate jokkundere kam kutundere hakkon leedi men Mauritani e leedi Turki ko non ne kadi peeje godde taw ko jotondirde hakkon leedel de ko na dum ko leedi Turki kamne addude jungo mum e ballal mum ko wuro men lamurgo Nouakchott wada lamurgo Pinal Djulbe e de do henne hitande junnadidi e no gas tati nyande aset de to leedi Arabi Saoudite chifondiral danyama hakkunde lamu leedi Mauritani e lamu leedi Arabi Saoudite wonande jagorbe halfinabe ko faate gede din l'islam kame hajju e de do henne hitande e der he non sifi to bangi leedi Mauritani ko jagodo leedi Mauritani kalfinal faa sifi to bangi ngede do chifondire buri abitaade ko to batte ballondire jowtide hajju e ndedo hen hitande dum kadi hawrito ko e kew mawdo ko wite expo hajju ko e ndedo hen hitande kanume umra e ndere he sifi chifondiral gal to bangi leedi Arabi Saoudite ko jagodo mabbe kalfinal do faate hajju kam umra biteedo tawfiq ben fawzan arabia so to bangi leedi Mauritani ko jago leedi Mauritani kalfinal faate gede din l'islam biteedo dahul sidul amar talib ngal do chifundiral kessal non ma beedu ko faate kota hono limori yimbe be nawano den to bangi hajju wonande yibbe hajjoide hikka ko wona dum ko ko beedude kadi ko faate ballondir hakkude mabbe gilay kebunongal gal ha so be ngari ton to bangi kisal mabbe jippuli mabbe e ya ngarta hakkunde gure de wona dum ko ko faate dalle de no be balito fof e ngurda mabbe ton gila de be ngari ha be gimmo ton be ngarta ha nyande be gimmo ton to leedi Arabi Saoudite ko hanke dinne den don gede fof taw laamu leedi Arabi Saoudite ina waaw dum toppitaade no hanirni ko yawti ko do gandi kayti yaltini no taw gal do jagorgal yaltini ina holliro wonde ko faate newnugol hajju e de do hen hitande ko pawe kame kade badano den fof ngittama e odo saha do e wurme lamur gu Nouakchott o do de do baldi himbe fof nena namdo dido kupiraji courant kam ko goni sababu ndi taskama jammaji nibbi
mbadi do yene Chaîne no de terre afiot exerce une taw ko loisir. courant ko kuppi te kadi kuppiraji di ndegondiri no feewi di njuuti ha yimbe fof mbatti namdaade dum do kam holi sababu tiagal dum non hono fedde leydi Mauritanie topti ko faate courant witendo somelek yaltini en kayite ene yafno no wir somelek wondene dum do de ko pan baddo to goto no kuji mabbe taw ko e tension aji kakindidi wonno ko goto ko sumno e dum non ko to not ko poste double mo biata to no akshot do ko on don wadi chatal mum ko ko sumi de dum sumi non be kuppi courant o hade be dud tanaji goddi mbele kisal bandirabe dum de sabi e wiide mabbe kuppiraji di yenne kon tantes kam de do bal didi chakitide jamma nyalawmo courant o ene kuppa tay kadi so kuppi ene juuta no feewi lela artude tay kadi dum defata ko hupti dinde nokkuji kewdi e wuro mel lamorgo nokshot dum je sababu non natte de kam e video di kam mbaawi a jayde no feewi e der réseaux sociaux dina kollira chadele courant e capital fedde syndicat di vitende CLTM ko fedde darni ko faate hujjaji ligotobe kambe ne be jaltini kayite der hebe nyinga ko faate lamungu ustude ko faate balle e hakkune mabbe be pelle patronabe murteni ko podoje podanno to bangi be ganda ko wonbe tonto por bo workshop e der kayit mo fedde de yaltini be noddi hen wonde nok buri yawde ya chade yo chifundiral badanongal hakkude mabbe e nanono jiral badanongal gal yo wade be jetta kono won ujune junadi de teme joy neddo tawi ko witebe dokeren e gollobe tonto por tawde kay be duttima e liste mobe kalduno dum ko teme ujuna joy teme joy chapande jeegom neddo wonno jonno taw dum hebaaka ujunadi de teme joy de kamne pour jettede dum ne ko jon joni e tiagal dum non kambe syndicat be kolliri wonde mabbe taj jukkundiral hakkune mabbe e be kalden dowbe so tay woni de do chadele chafraka e wodo sa nyande asetnde subaka to wuro attar diwan adrar en wayno lana ndiwo imurika leydi faraysi jippima ton tay addi ko beb ganda ko danni yan kobe touristen arobe wangade kala saha e der leydi men muritani e der kandon lana non habrama wondene ko kado woni lana njobiwa ngimurika to leydi faraysi ena ari hitande hikane ko faate bangugol hitande jurnade de 2023 e der heno be kolliri tan wondene hono gardi ton ko faate pelle tay ko laadi diwoje Mohamed Mahmoudou le Cheiba ko way hulle tan e kayit mo yaltini wondene kaado laana wonno hen ko chapan de jeetate jeedidi neddo tay ko wangotobe imoribe e leydele Europe e der heno be baawi ardi ton peje fof mbadaama bel kambe ne kadi be mbaa waddi golle mabbe de no hanirini chatal to dudal jabi hatirde al asriya do yene no akshot taw buri abitaade ko to demgal chinois kambe ne be jubbini do yene kew taw kewngu ko nargol hitande hesere wonande chinoisbe nden don hitande non be noddirata dum ko tuwindey e demgal chinois en e der ngudo hen kew gede kewde badam hen mawnindu ko faate gede pinal taw ko jeyaade e rendo be ganda ko witebe chinoisji e chinoisbe der henon be kolliri tan be jaltini hen pine mabbe e fannuji mabbe kadduki mabbe ha hebi gede kadi ko faate bangi defuji e gede godde taw ko be gandira ko eno calligraphe dessinaji e ko nande on sifa ko nonne kadi be mbaayi yaltini hen abajara hon alkule ko abbiti to bangi demgal chinois to wuronne wiye dakhla dum ko e leydi algérie e tundouf en wayno dille sappo e jeego biije mbadi ton tay ko potital ngal be noddirata front populaire libération kobeta sagi alhamra e vallée d'or be jubini ton kew e ndedo en hitande tay be ginnir dum ko biitedo mohammed khaddad lahbib on ruttima e joomum e der hengal do potital mabbe baa hollirde hen gede kewde ko faati e ballondire e hakkunde mabbe kona dum ko lappi kewdi tawtram dum taw ko leydele arab ko non kadi la pole television Al-Mourabitoun ko en musiddo men da e Mohamed Val ko jaynden kobe e yarube to bangi kamera yaagal tawtrama kiwngu o mbaawi jokkaade hen e kabruuji e demgal arab television Al-Mourabitoun kawgel afrique no dirte Chaîne o do hen saha ina wayno hono golle de puddima nyande aljumaande
to leydi Algeri wuro mum Lamorgo e nder heno wanno ko kiwondire hakkunde leydi Algeri e leydi Libi ene wayno non ko kippu a njaatigi o Algeri kanum lappi Libi gotel e bolum dum non so tawi ko kippu leydi meden Mauritanie Al-Mourabitoun kambe ne be jofni ko be badanno nyande asset nde hono stage mabbe entraînement to leydi Tunisie ciagal nde be remporti kadi fodde didi didi lawol dimiwol victoire mabbe e kebanugol dedo hen golle sabu be pi kippu leydi Nigeria loggi didi e bolum ko non ne kadi be pino kippu leydi Cote d'Ivoire tati e bolum dum do non ko fayde mawdo no feeso gonga sukabe lokkoji leydi men Mauritanie Al-Mourabitoun mbadi tinar mawdo no feewi e dedo hen qualification ngaji ko noti bandirabe c'est la musibe tedu do ngasnirten Kumpital e demgal pular hadame sirtude gartene titode jagor leydi Mauritanie kasna ko faate dannorbe ya garta nanul shuruq kanko ardi ke ko faate joktude wuro nabqiya e diwan trarsa e fad lawol emel kon wona milliardu jeyi o giya wada hen kalis odo sa kupiraji courant juddi e jammagu ngu hay nyalawma tay kadi ko deggundirdi dum jaaki Mauritanie hebe tenki goddo do wax shotena namdo hol ko woni sababu so me lek yaafni ni Portugal dille sappo e jeego bije hono pelle no dirtede velitare Serie Alhamra e Validor dum non jangan ko be men television Al-Mourabitoun tawtrama be don hene golle yo ko non tigga sala ter bandirabe sala musibe teddu yebobe television Al-Mourabitoun min jetti mon kaddi jottu dum do mi jomon Kumpital dem gal pular assalamu alaikum wa rahmatullah